nabi on woni ɓurnaɗo inde billahi ɓurnaɗo jibina ko yawmu altine hen Allah jomam yiɗi julɓe moƴere armadu jam wiyete men tedduɓe tiɓe radio Daka FM ɗayɗan tawe joklinayi windere assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko salminde hettiyankoɓe kala e kuuɓal ɗo eɓe tawe jokliɗi kala en mbiɓe jaam Allah e kisal dumingal nde Allah jaɓanten golle ɗe caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en juurima cheikhna Ahmadou Tidiani e kumni dendagal khalifaɓe ɗino ɗo ene tawi e jokli nayi windere ɗi kala ɗo guiɗo men cheikhuna alhaji Ahmadou Tidiani Ba hayyahullah wa atala umru bi jahi nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e ko ɗon calminen dendagal ɓesgu ceerno ha e dendagal ɓesgu dentogal ɗo ene tawi kala e jokli ɗi nayi windere to ñeñale karalagal ko musidɗo gueɗo Cheikh Ahmadou Tidiani Khalidou Diallo from gayste joom ɓuure Gounas ko musidɗo mon Hamadou Siraji Sar yadude équipe mum timmuɗo ɓen ɓe awloɓe e lumbal mbalaji so hoore welede jomiraɗo yaraman no fewi ceerno Cheikh Ahmadou Tidiani mo baba Khalidou Diallo ko yewtere meɗen nde madha rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam nde eɗen keeɓa e kala altine oɗo waktu 14h30 ha 15h inchallahu taala toon to 15h30 so hawre welede jomiraɗo no mbiruɗen tawi ko yewtere nde gowoɗen yubbinde e kala altine oɗo waktu yaadide e moon yewtere hettinde heraninde nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam tenkeɓen awluɓe yimanoɓe nelaɗo Allah jara mana jara kono kadi manto ha e ɓen haaloɓe ɓe ganduɗa ko fasiyinteɓe ɓe Allah rokki gandal haalde gurdam darto l'islam ne tengte gurdam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e mbaɗi huftodindi tawi koye gurdam almudagal tawi ene halfina ɗum e mbaɗi yubbinde musidɗo mon guiɗo moon taweteɗo ɗo e studio mum ɓuure Gounas Mouhamadou Siraji Sar yadude keɓ mum timmuɗo ɓen ɓe awluɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko adide eɗen gara e mabɓe inchallahu taala gam andinori hoole kamɓe no mbiruɗen ko awluɓe ɓe toon to lumbal balaji joni joni gartene mabɓe e mbadi dade caggal ɗum gartene mabɓe mo woni kala inde yettode so hawre welede jomiraɗo bisimillah قد هب النصره كالنادي في المباهر فهو كتاج فاهق على جبين الناظر مرصع وصارق برائه الجواهر قدمت يا سرورنا بالأنس والبشائر فدروا منك أداء في كل طاف الناظر بمولد مبارك وبيوم الظاهر يجل المشارك في ذا الجمال الباهر تبسم دهر به بظل زعل ظاهر كأنه
به ينيم بالأنابر بما سما إلى سما للعالم سرائر بعمره قد أقسم وغص بالمفاخر ابن سبيحين الذي قد فاق في المآصر ليس بفاز أو بذي خلزة أو محاور اختاره من معشر سدال الأسار ذو سداد ومفخر لبيته مجاور به المسيح بصرا في كل ربع عامر وقال من أم القرى مبعثه في الآخرة الجود من يمينه كمثل بحر ظاهر من لم يدل بدينه وفي الله من خاسر صلى الله عليه وسلم جارama ɓen ɓe awluɓe lumbal balaji kono kadi jarama ceerno ahmad tidiani mo baba khalid diallo yo allah sellindole mo nani dew o siftoro ko ɓenni kono kadi ko baruji waɗi fayida no fewi ko baruji mawɓe men ene ɗum kawisaji mawɗi dade ɗe no mbayi yadude ni eno ɗum wayi sillude ni eɗum ɗum wayi welde ni machallah yo allah jonno gurdam koye mami garata ceerno mawɗol ceerno hamid ba gorko mo tonto lumbal balaji assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh seydi ba caggal nde calminɗa hettiyankoɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere mada ha rasulillah e radio Dakar FM 94.9 monanide dade welto kono kadi kono feewi sumbo sadio ngam yidandude mbadi huftodinde ko adi nde aɗen garay tan to ngal e mbadi e gardugol ceerno hamid holi ceerno hamidou ba ceerno siraji sar min calmini min juurima caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam en gardini calminal ɗi hono khalifa o alhaji ahmadou tidiani ba e ardiɓe galle o hono Dakar FM kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama kadi ɓe beltanama e darde mabɓe yonde wonde fayida ceerno siraji sar hamidou bade woni hamidou mo lumbal balaji walla mbiyan gawlo annabi sallallahu alayhi wa sallam koni o sifori faaro makko e gueɗal makko e gonka makko ko yidde annabi sallallahu alayhi wa sallam kadi o fitorto becce ko ceerno makko ceerno alhaji ahmadou tidiani ba khalifa général mo madina gounas walla ni mbiyen kadi khalifa général aduna o fof nde wonno sa yiɗi hunde alay sago pardorɗa ko jiɗɗa ko kadi koye barke makko tan kadi min jahata ha joni koye duwuji makko min goni ha joni ɗum kadi ko yettude Allah ceerno a jarama ko on woni gorko mo lumbal balaji monanide e donde to namdade holmo jibini oto jaɗal biyeteɗo ceerno hamidou to asli e kotki ma jinnaɓe eyyo to banggue asli eɗen jeeya toon to cuuɗi men lumbal balaji e galle men kadi ko galle mawɗo galle mo famɗani galle ceerno Gajja Ba on woni taniraɗo amen jibinɗo jinnaɗo am gorko o ceerno Ousmane Gajja kadi gonka ka ko e lumbal tan wona min jaltani ko ɗon tan woni to min goni ko ɗon min gadi janngude ha min perti seeɗa min nawa culol min janngoy toon machallah kadi gonal amen culol ngal kadi juutani ɗon e ɗon kadi min garti min continue e galle ceerno Gadji machallah
tigi famnima ceerno hamid rewi e ngal almudagal kono kadi ko goto e luɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko adi neɗen garay ngal dawal koye ceerno ahmadou ba baden ceerno ahmadou ba assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. caggal yettude allah e julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko yettude seeram ɓe min tawi ɗo ɓe kadi harifa men Cheikh Ahmad Tidiane e ñaganade mo gurdam juuɗam e battane moƴƴe jeeyi rasulillahi andallahi o ko Ahmadou Ba jeeya wuro Lumbal Balaji e ardude ɗo e wondiɓe mum ceerno Hamidou en e ceerno Oumar en groupe mantoɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam gurdam fof ko mantude annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe ngala goɗɗum tigi jarama no fewi ko ɗon ɗo Lumbal Balaji Allah waddi on seydi Ba jarama no fewi ceerno Oumar assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. hol gonɗo ceerno Oumar to asli ha e gorki e ɗo ceerno Oumar tawete seydi Sy. wa aleykum assalam wa rahmatullah. ceerno soraji min calmini min juurima min ñaguima duwaw o ceerno Oumar ko ceerno Oumar Amadou Sy to Lumbal Balaji ina jewɗi noon to nokku men ne wiye denduɗi kam e Lumbal ko fof ko gotum fof ko gotum wonno ko wonɓe denduɗe ɓe goni Lumbal ko wonɓe Lumbal ɓe kadi goni denduɗi no ɓe mbirani tan wonde alhaaliji men fof ko mantude annabi sallllahu alayhi wa sallam kala ko dañƴen hen ko heewi ma ko famɗi fof ko madhu nabi sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum kadi on saaha woni jaɓɓal men hande hade janggo fof ko hen woni ɗum tan woni jaɓɓal men en ngala liggey goɗɗo so wona mantude annabi sallah sallam tigi jarama no fewi ceerno Ahmad Tidiane mo Baba Khalidou Diallo ko enen kala nanti e ɓeɗo hoɓe tedduɓe ɓe ganduɗa ko from Lumbal Balaji yalla jonno ko monko kono kadi ceerno Hamid so tawi min garti e ma ko adi ɗum min beltoro nde wonde sinno ko sago hoɗade ɗe toon sababu nde majje welde teyde e dahmude min mbawa barkinorade e ɗum caggal garten e namde ɗe inchallahu taala bisimilla. فندى الله مولانا ممات طريقته فما هرج الملا سيتجان فندى الله مولانا ممات طريقته فما شيخ تيجان فندى الله مولانا ممات طريقته فما هرج الملا شيخ تيجان فندى الله مولانا ممات طريقته فما هرج الملا شيخ تيجان مريد الأقرب شيخ لا يدام ينال به بغاية ما يرى شيخ تيجان فندى فكيف يقاس للفضل المقام سيتجان فندى الله
دائل من إلهي تقول لديه أو جاء قيام سيتي جنفنا دولا مولانا مماتا طريقته فما هرج الملا يفيض عميم كل فما بقي الكرام ولا سيتجان فندعو الله مولانا مماتا طريقته فما هرج الملا منكر له هدر عظيم زبل إنك أشرار تقى سيتجا فندعو الله مولانا مماتا طريقته فما هرج الملام سمازنا في سماء على زوال يراها على سحاب ولا الغمام سيتجا فندعو الله مولانا مماتا طريقته فما خرج Cheikh Tidiane on natiriɗo foti hani Cheikh Ahmed Tidiane Diallo wi ko tokora makko jarama en baale barke makko natiriɗo nelaɗo Allah ɗo on ndewni hen Cheikh Tidiane kono kadi on mbaɗi ko hani yo Allah sellin dole ko groupe mo toon to lumbal balaji ɗeɗo dade men garewe majji ɗe so tawi en naniɗe tan en ganduno koɗe mbaɗanade heblo no fewi kono kadi ɓe mbaɗanama tafgo tigui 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 sababude o ade pamodiri no fewi koye ɗum gartaten ko waɗi nde eɗen ciftina ko hettiyankoɓe rendo Dakar FM ko e yewtere meɗen madha rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam nde rendo ɗum tawi gayista jomum ɓureguna sa en direct eɗen jaara e ɓen awluɓe ɓe lumbal balaji ko musidɗo Mamadou Siraji Sarr toon to ñeñal kaye karallagal ko musidɗo men Cheikh Ahmed Tidiane mo Baba Khalidou Diallo en calminiɗo ɗum dendagal wondiɓe gollidiɓe kamɓe kala e kuuɓal mbiɓe jaam Allah e kisal duumigal ceerno Hamidou Ba gorko mo toon to lumbal balaji kono kadi ko gorko mo toon to TikTok from mbiɗa toon ko ndeɗinde ko toñangue walla ko création from eɗen mooli Allah from follere Allah suuren koye ɗum min garta e ma ko goto keppinaɗo mo darde mum hande o sa yi tan cikka o ɓooyi hen no fewi walla sa cikka oɗo machallah ko tawaɗo gila e ndenande sababude ko ganduɗo baruji ndendi bawɗo baruji hande ɗi mo fotata tan donka famde somin jiiɗi famde hol hitande naata e gawlago nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam kono kadi neɗɗo foof ene jogo ko saboto ha o wona gawlo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o yiiɗa ɗum mani o jogo ɓe omo ñemba so tawi tan min to guiye foof ko woni sababu gonda hande o gawlo nelaɗo Allah kettinaɗo e nder rendo meɗen surtout e ɓen ɓe ganduɗa ko yimonoɓe nelaɗo Allah ha joni en gartat tan no mbiɗa ni ceerno Siraji Sarr kadi ko e ɓeydade weltade tan huccidde e moɗon kadi oɗon namdo emin jaabo saabu ko ɓeydade amen minen awluɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam eyi affaire montugol annabi sallllahu alayhi wa sallam emin jogui mawniraɓe amen kadi ko heccuɓe amen duuɓi nde min dañiranno eɓe jima tan min gara min gona e reftade e jimɗi mabɓe gueɗe min battani janggude ɗumen ni koye deftugol tan jimɗi cella walla wasa sellude ɗum ko ɗon ɗo lumbal ɗo ɗum ko ɗon to lumbal balaji ko wayno ceerno Samba Lumbal
on ni kadi ko keptinaɗo e ngawlago annabi sallllahu alayhi wa sallam no wonde e minum en nde min naniranno eɓe jimani minne mi wona e reftade hen machallah yimɓe ɓe mbiya dande ina weeli caggal yettude Allah noon kadi e yettude oɗo jeeyaɗo Allah biteɗo Ahmadou Siddique jooɗiɗo yeesam mo kuccinmi o nde o forsata min yomin janggu jimi emin janga ɗum battumi yimde e teskuyam ko 2015 jooɗade mi e tabal mawlid nabi sallllahu alayhi wa sallam min jimi ɗum ɗon kono ko faati e banggue jimri ko wayno hirɗeli yangeji en emin jahanno emin jaada e mabɓe ha waɗi jour goto waɗi mariage e wuuro o garmi ɗon ɓe totti kam micro jimmi jittata raftal Madina eyi wonno ko ɗo min puɗɗori kono kanko teskimi e jimram jooɗade me tabal madahun nabi sallllahu alayhi wa sallam woni lewru mawlud jibnanela salah sallam de ko 2015 gila nden noon faade joni emin e jimri emin jima kadi emin jaaha e gure certuɗe kadi ko gure goɗɗodirɗe kadi ni emin jalta hay leydi ndi ko wayno Gambie en walla Mauritanie fof min jeehi taw ala ko nawi min so wona madahun nabi sallllahu alayhi wa sallam itti min kadi Fouta addi min ɗo e nder Madina Gounass kirɗeli ɓaare taw ko madahun nabi sallllahu alayhi wa sallam ko ni woni no ceerno Hamidou natiri e jimri ko ni kadi woni no ardi e jimri he jarama no feewi ceerno Hamidou ko ni woni sifa o kay mbadi ndi famnima no feewi ko ɗum woni ko jeeyi sababu yo Allah yoɓɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko yaaɓe tigui tigui so tawi gurdam ne heddi yo Allah jono gurdameje ɗe kadi wondeɓe sababuji ha weela weltino en jara en nadde e ɗum yo Allah yoɓɓe moƴƴere kadi ko wona e ɗum ko Allah jono ɗum e jaahi nabil Moustapha o sahbi ceerno Hamadou Seydou Ba koye mamin gartata so en paami ko on jaam mana ko on dental beele ko ni tan podono walla ala wonko jeeyi sababu mbaɗɗon ngal créé e tuma ɗum faade hannde ko holle en dental ngal wiyete ko ɓawluɓe lumbal baalaji ko jeeyi sababu e holde ngal susa قبل العالمين تعمدا إله الورى فردا حميدا محمدا جنا فوق عرش الله فضلا مسرمدا ومن كرسول الله لله يدرج عمود الورى فاختار الله مقلدا حواو كل ما يودي لنا ما فتلدا وقلده أسر الورى فتقلدا جرت ليلة الإسراء ذكرا مخلدا ومن كرسول الله لله يدرج بنى بنية لله من أنبيائه حبيب رأى sababu dental sosede nde yama taw goto amin teskaki ɗum hunde nde ganduɗa ko Allah tan rendini ɗum hay goto noddaka hen kadi Allah waɗi kadi mantoɓe ɓe foof kamɓe fof koye wuuro woto ɓe jeeya hay goto jeeyaka banggue goɗɗo sababu noon kamɓe fof rendude ɓe goni mantoɓe annabi sallallahu alaihi wasallam nde ko sababu ne ceerno amin mo min jiiɗi momin kursini ceernaji kadi mo ganduɗa mo dendagal wuuro amin fof farnoto no wiye ceerno Ousmane Gadja ko on ɗo rokki min cuusal nadde e jimri e mantude annabi sallallahu alaihi wasallam ko on rokki min cuusal nadde hen ha yeehi ha kadi waɗi saaha min jiɗani koye amin ha kandi watti hayso min noddaka min batti hande koye amin ko ceerno Ousmane saabi ɗum ɗon hol gardiɗo gal dental ngal hol gardiɗo ɗum dokkade hen fof no wawi ina wawi wadde ko goɗɗo o wawi wadde yama gardiɗo o kam mi wawa teskade ɗum minen e nder amin par ce que kala goto fof ko wawi wadde ko goɗɗo no wawi wadde ɗum eyyi koye miijo ngo yalti koye ceernajo dogui nden faade hannde Allah ne waddi on no feewi hen saaha ciiri ko to banggue dental surtout coraw ne keewi dañde yoga e jaraboyiji ɗi ene telbina ɗumen sababu nde wonɓe caggal e ko nandi hen an ɓuuri wawde walla min ɓuuri wawde haaje sababu hen ɓe ganduɗa ɗeɓe wawde no jogtoɓe e seridade beele ɗum on dañani ɗen caɗele jettere Allah ko Allah rokki min fuɗɗade faade hannde min jiyani hen caɗele
no wonno ko Allah kadi min gondiri goto fof ne jaɓani goɗɗo on wonno yimɓe so gondiri Allah tan goto fof kadi ina jaɓani goɗɗo o ko Allah totti ɗum ko yama probléme wasa wonde hen kam minen wonduɓe minen fof jeyda wuuro kadi minen fof komin sukaɓe kadi hay goto gulali yimɓeɓe nawrani ɗum sahaji aɗa wona e hunde wiye kaari ko bawɗo yimde kaari ko ɓayɗo kaari ko ni kono hay goto fof ina nana ɗum kono hay goto ɗum nawrani abbaki e gulali yimɓe yettere Allah gon fof no jaggi to jaggi ɗo mon fof no waɗi goɗɗo o kañum ɓuuri ɗum wawde moni fof no waɗi ko kañum woni gardiɗo kono kadi moni fof no waɗi so iwi e gueɗal ngal tan no wawi wode ko telbini moni fof kadi no waɗi so iwi e golle ɗe haɗata ɗum yaade ɗum waɗi ene yesso ene caggal kadi yo Allah sellino doole ɗum ceero Hamidou won jottodiral puɗɗiɗen teskade kono ma an e groupe ma o e mantoɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e ɗum ne hono sifori mana ko heewi ɓe ganduɗa ko groupe aji ha e mantoɓe nelaɗo Allah taw hen sahaji ɓe potta e pundi ɓe certa e pundi taw hen saaha hay jottodiral ngal ne manka welde e an mi yimata jokkodire ko wayno groupe aji kewɗi mani dental ngal e ɗum ne holko saabi ɗum ceerno Siraji ko yettude Allah ko yettude Allah nde wonno kala ko jiiɗa ko ɓuuri hewde renti yi ha ɓoyi serti holko saabi ɗum wona Allah jomum men jaruno hen minen awluɓe annabi fof noon min ganda saaha nden noon kono saaha amen oto min goni joni ɗo ko yettude Allah e min jaaha e nokkuji min tawa toon groupe aji kewɗi min natodiri e mabɓe ha min gona neɗɗo goto nde wonno fadare amen nde kono wotere anniye amen o kadi ko goto ay ɓe mbima jolduɓe e laana anniye mabɓe tan ko jofoyde kamɓe ɓen groupe aji ɗin ɗon ko annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe mantata minen ko annabi sallallahu alaihi wasallam min mantata ala e sago noon so min kawriti e nder koye amen kadi min ballodiri e nder koye amen ala e sago manam exemple gummimi ko lumbal mi ari ɗo e Madina Gounass mi tawi ɗo guiɗam sehilam jaadiɗam kadi Bachirou Niang calminima no fewi ko goto kadi e tergal madha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nde garmi ɗo o fotti kam o watti kam e hoore makko sinno ko emprunté gonnomi walla mi woni gaynako walla mi woni goɗɗum tan o yahanno ƴeewoya goɗɗo almudo hono makko kadi o fotta ɗum e hoore makko so Allah kadi ɗino groupe aji mi meeɗa dañude probléme aji mbeɗa hen saaha to banggue fuutaji ɗi ha e wona rendoji kirɗeli en teskaki hen concurrence to banggue caɗele gurdam awluɓe nelaɗo Allah hen saaha ne heewi wadde caɗele seeɗa ko holko saboto ɗum e caggal ɗum kadi won jottodiral banggal fayida ngal jimi an e ceerno Ousmane Ly e surtout kadi el haaliji ɗi no ɗum yarata ni eyi banggue kirɗele Fouta won hen ɓe ganduɗa ko wora kas tan sa faami yimɓe ɓe ganduɗa nantinteɓe ko potani nannede jiiɗa wadde koye mumen concurrence wiye an noon kay ko kaari en ɓuuri mon wawde yimde walla kaari en ɓuuri on wawde ɓuuri on sellude jimri jomum en nanguire comme da noon nde wonno pinal ngal so ardani hen tan ko heewi telɓat ɗon so woni ko Allah jaaruɗa hayso a wiyama kaari ɓuurma a jabrat Allah tan ay ɓe mbima min ɓuuri ko an ɓuuri ɗum ko Allah andi ɗum neɗɗo noon so wima ko janggude tan ƴewde mi bindi makko ɓuural noon woni koto Allah hay goto anda e goɗɗo o ɓurɗo hetto noon ko hettotoɓe ina gandi ko kettoto ko wonande ganduɗe bindi ina selli o ko yimata ko mbawde teskade dande oɗo dande makko ina weeli ko ɗum addata jomumen kirodiral ngal gona nder ɗon kono groupe ɓe jadataɓe alhamdulillah ɓeɓe min gondiɗoɓe min ɓoydi kadi eɓe kecci min ko heewi min meeɗa lurdude hay saaha goto kadi caɗele aduna meeɗa rewde hakkude amen ceerno Ousmane Ly on ko Allah waɗi mbiɗa yiɗimo tan kadi ko neɗɗo jankiniɗo kadi ko neɗɗo tedduɗo mo mawnikinaki no way ɓoyde e ñimri ni foof hande sa yimo cikkata ko hande o ɓuuri mawnude e ñimri ɗum tagui saaha mi heɓa ɗo mbiɗa ñemtinamo en walla jumol makko dakagol mi yima ɗum yimre nde wel kadi mo yimata o ko on jari yimde machallah nde wonno ko yimate ko fof nana e muɗum ko ɗum woni alhaali on ɗon machallah e ɗum ko hunde hande hunde kadi fonde so tawi goto yarlitima e nder men waɗi ko waɗi fayida no koreji ɗi mbirata ni mbaɗen partage
mbaɗen aimé ko nandi hen enen so tawi e nder rendoji meɗen mo goto jeeyaɗa e meɗen so waɗi ko waɗi fayida ina hani joom dande wurde fof hollira hen hoore mum e yaltina ɗum ɓeyɗo salade nde woni goto fof ne jogui yimɓe goto fof ne jogui yiɗɓe goto fof ne jogui ɓe ganduɗa ko an tan keɗoto ɗum ne kadi no mbaɗirɗa ni vraiment ko gollal banggal fayida teskade e ɗum en jii hen golle fodde fayida mbaɗɗa hen yo Allah juutnu hakkude mum ha juuta konkole no mbiruɗa ni ko neɗɗo foddo fayida ko ɓoyani ko en bismimo mo yiide tan no gurdam dam wayni hen saaha hayi ko ɓoyani jii vidéo mo ganduɗa oɗon jimda kono beele min mbawi hebde hunde e seeɗa ko eɗen beltoro ko adi nde eɗen garta surtout noon so woni bar Daka o sabu en jii vidéo mo ene circula e onon oɗo groupe oɗon jima hen e mbadi kadi wonde fayida bisimilla mbeɗa yetta tagaɗo mi jimowo baɗo mi hami jojolani mi yomi jangto Daka mbeɗa yetta tagaɗo mi jimowo baɗo mi hami jojolani mi yomi jangto laylaylalla mbeɗa yetta tagaɗo mi jimowo baɗo mi hami jojolani mi yomi jangto Daka bine yetta tagaɗo jimowo baɗo mi hami jojolani mi Ceerno Ahmad Tijani mbeɗa yetta tagaɗo mi jimowo baɗo mi hami jojolani mi yomi jangto Daka hayyo malal men hayyo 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 ɓural men Ceerno Ahmad Tijani mbeɗa yetta tagaɗo mi jimowo baɗo mi hami jojolani mi yomi jangto Daka o Ceerno noddi kala jamma o ade ɗeɗente mbaɗi Ceerno Ahmad Tijani mbeɗa yetta tagaɗo mi jimowo baɗo mi hami jojolani mi yomi jangto Daka o Ceerno noddi kala jamma o ade ɗeɗente mbaɗi Madina Gunas naɓe mbeɗa yetta tagaɗo mi jimowo baɗo mi hami jojolani mi yomi jangto Daka o Ceerno iyo kala jamma o ade sunnaji gornoɗo laylaylalla mbeɗa yetta tagaɗo mi jimowo baɗo mi hami jojolani mi yomi Ceerno jangto Ahmad Tijani o Ceerno nodduɗo joom sirru norduɗo sunnaji gornoɗo wallelgo Daka mbeɗa yetta tagaɗo mi jimowo baɗo mi hami jojolani mi yomi jangto Daka timmani dawal onota e kewal gargal e pewal hanimi Daka mbeɗa yetta tagaɗo mi jimowo baɗo mi hami jojolani mi yomi jangto Daka saydo timmani dawal konota e kewal gargal e pewal Ceerno Ahmad Tijani mbeɗa yetta tagaɗo mi jimowo baɗo mi hami jojolani mi jangto Daka soga Allah ji yonullaɗo piɓaɗa Tijani mbiɗa arnoto Daka yetta tagaɗo mi jimowo baɗo mi hami jojolani mi yomi jangto Daka machallah ceerno hayyakumullah yo Allah junno gurɗo ɓeeje ɗe weeli weltini no feewi yo Allah sellina doole en beltima e mbadi ndi ganduɗa machallah no feewi ɗum yooɗi kadi holliri gueɗal ngal ko gotal holliri kadi alhaali o ko goto sababu nde awluɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so tawi ndendi gueɗal ndendi yidde ndendi fandare ndendi meccal e nder ɗum ne golla ɗeɗo golle tawat ko hunde weltinore no feewi yo Allah sellin doole ɗum ɗon
nane kadi ɓoyen hutodirde weltini en no feewi ceerno Hamidou e ɗum ɗo ko hunde wonde fayida no feewi no mbirunoɗen so tawi goto men yerletima waɗi hunde ko enen mbawi sharhinde e sababu nde so en mbaɗini kadi ceerno Ousmane ko wayni en duttimo teddungal no feewi sababu o eɗen gandi ala foof mo yawi Fouta Toro baɗowo yimre mo jogota ko yimre muɗum eɗen gandi hande o alhamdulillahi rabbil alamina ko wayno yimre nde ganduɗa ko Cheikh Tidiane ɗabbo wirdu mani jimi kewɗe nde ganduɗa ko wayno ceerno Abou Acc waɗiɗe toon to Haare Law ha e Mouhamadou Sy Mourel e ko nandi hen ceerno Oumar Sy Korkaji fof ko jimi ɗe ganduɗa hande o eɗe caari kono kadi ceerno Ousmane Ly fo makko yaltani ne ɗum ɗo ko hunde wonde fayida no fewi onon kadi gollude ɗe golle e ɗeɗo daade ɗe en jiiden ɗo noɗe mbayi yaadude ni noɗe mbayi fewde ni e hen saaha ni soɗon jima a wawata andude jimowo ko hol puɗɗo o beele ko ceerno Hamidou walla ko ceerno Ahmad walla ala ko ceerno Oumar min kam mi wawa sirdude daade ɗe e ɗum ɗo kam oɗo sirdu hono ɗum arde e moɗon ceerno ko yettude Allah tan ha joni ko duwuji tan ko duwuji tan kadi ko famodirde e wallodirde waɗi ɗum wonɓe ganduɗa kadi emin jimda e mabɓe tawdade amen nandani holko sabato ɗum ɗon ko wasde amen waddude répétaji walla wasde amen joddade e kirɗeli walla wasde amen hirdude hirɗeli tadrib kono alhamdulillah minen e mabɓe min gondiri ni tadribuji amen ne rewi lawol kadi ko nehede hen nde waɗi ɗum nde wonno hunde sa nehama hen tan mawnida hen mais ko yettude Allah ko ɗum o addi ha daɗɗe won wiyoɓe ni mbawa serdude amen wonene mbiɗa joni ni won wiyoɓe mbawa serdude ɗum ceerno Oumar koye maɗa gartanmi heewi rendo mi yimanoɓe ne laaɗo Allah e nder gurdam mabɓe tawnoɓe jarat ni so tawi ɓe noddama eɓe keewi wadde prix ji ɗi ganduɗa wona mo woni kala suusata wideɓe bisimilla surtout e rendoji to ziyaroji mawludaji walla ala ko neɗɗo tan sohlidade mon de yidde jima noon ɗumen e beele o noonne on jeeyaka e ɓeɗon on wiyoɓe en saaha groupe aji ɗi mi metti noddude to banggue serde ko nandi hen beele onon oɗon paari nodduɗon foof oɗon noto ɗumen tawi kadi on mbaɗata CFA ma euro ha heewa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nder siraji min beltima e namdal ma he minen kam ko min mbiruno ni tan wonde tawi ko mantirta ko Allah mantata ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam a fotani dartirede kalis yidde ya ar walle ɗeɗo gueɗe fotani naworde ma tawde kay mbiɗa mbaɗirta ko Allah te kadi mantirta kadi mantata ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam a fotani wiyede ko ma a fotani wiide adde serna hoore ma e dow yimɓe he minen kam on saaha natani amen taw min mi meeɗa haaldede wona wasnade Allah min meeɗa haaldede holko gaddirɗon jomum enne kadi ina mbiya min noon holno foti gaddirɗon komin mbiyat ɗumen minen ɗum nawani min hen nawani min sayraga minen kadi min jaaɗo min madduya annabi sallallahu alaihi wasallam kala ko tawi min hen noon tawde minen mantugol annabi sallallahu alaihi wasallam tawna min kadi hen ganduɗa hoore ma e nunɗal amen e kisal amen saabu ɗum ɗo ne tardina sayreɓe heew so tawi neɗɗo so tawi on o addirima fodde kalis so tawi a wimo ko ujunnaje nogas walla ujunnaje sappo gaddirɗa so tawi o ari kanko jogoto guinol maɗa o yiiɗi koko ɗum mbaɗanta te kadi so tawi a ari ɗon kadi so tawi a waɗnanimo ko yiiɗi ko kanko hitande on ɗo addata so tawi neɗɗo kala mantoro annabi sallah sallam yo mantu e dow nunɗugol yo ya andu kadi annabi sallah sallam mantata ya mantoy kala ko tawma hen tawduma hen kisal ma e nunɗal maɗa minen ko ɗum tan woni fandare men hen min jaaha noon ko wona goho wona ɗiɗi min jaa ziruji min jaa mawluduji kadi saaha min guitte ɗon taw neɗɗo wona yanguinde adda min kono foof mi ala ko min kalta e muɗum ceerno Ahmad so tawi neɗɗo rendima renda ngo ndenduɗo ngo daare ɗe noon mbayni beele on kewani joñede mbaɗe ɗon banggue walla ala ni hen saaha ko dañon hen caɗele mawɗe sababu nde ɗon potta e wone gayyi
tawa no jiɗirton ni oɗon donka e mbaadi huftodinde e caggal cari kamen gaare ɗum beelala caɗele jogui ɗon e nder rendo gurdam dartol wonde awlubine laaɗal yettere Allah yettude jinnaɓe e seeranɓe min meeɗa yaade e rendo kam min jimi waasi heɗede ɗum noon waɗa ɗum ko duuji jinnaɓe e seeranɓe kadi yettere Allah kadi min meeɗa yaade ha min fulɓodiri toon ɗum min potani fulɓodirde min gardata toon koye fullaji amin e fayidaji amin min kewani ardude toon yidde yiyeede walla yidde hebde hunde min kewi ardude tan ko Allah kadi kala ko wawi tawde min hen taw ko Allah kadi tawiri min wonno gueɗe kewɗe heewi addude ɗum ko garda pour yidde yiyeede walla garda pour hebde hunde kono ɗum ɗon kam meeɗa nawde min tawi ko Allah min kewi yarude tan neɗɗo kadi ko musidɓe tan saabu Allah min kewi jokkodirde nodda min e mantugol annabi sallallahu alaihi wasallam min noto ɗumen kadi e musiddagal saabu Allah min kewani yaade wonde neɗɗo nodda min gari mi yoɓon hunde manta noon kam annabi sallallahu alaihi wasallam min meeɗani wadde ɗum e nder rendoji meɗen saaha eɗen pottita tawa ena faamo tan oɗo groupe ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ndendota ko hirde kalamo ɓe ndendi hirde raymawo rayi hirde nde ɓe kewi ƴettude ɗum waɗi hen saaha Allah no waɗi kadi ɓe min kewi hawrude e dinguireɓe gilli ne kewi wonde hakkude amen alhamdulillah guiley ceerno Ousmane en guiley ceerno Abou Adji en guiley ceerno Geylel en guiley ceerno Kalide en fof Allah no waɗi gilli hakkude amen somi kawre ceerno Mamadou Gadio en ɓi mo jonjoni mo mbiɗa ɗo mate Samba Hamad Gadio jimo omo jogui ɓiyi kono wiye ceerno Mamadou Gadio monto annabi sallallahu alaihi wasallam mawɗo hen ɓen fof somin kawre mumen ko min sukaɓe e nder mabɓe kono ɓe dokka min teddugal no wonno noon teddugal noon ko neɗɗo rokkata ɗum hoore mum minnene somin gaare mabɓe amin teddinaɓe ɗum tawi somin jii min e nder hirdeji he tan eɓe dokka min fodde amin no fewi ɗum noon waɗata ɗum ko yankinade nde e nehanade jomum en nde e wadde kadi hunde so neɗɗo adimama hen kañum ɓurma hen mbaɗa ɗum ɗon kañumne so ari teddinma hen mbawa yaade hen alhamdulillah e nder ɗum koko kewɗon fottude tan kono beele ne waɗa saaha jogoɗa programme nodda goto e ɓeeɗo koyno no kalduɗa ɗo ni groupe mo Hayre Law en calminiɓe kamɓe kala guilel commune ko musidɓe jokkodiraɓe no fewi jogu en e kamɓe kala e kuuɓal hen sa daña programme tan eroɗa ceerno Ousmane mbiya eɗen jaaha Kadia walla ala sahaji ziruji amin so mbaɗi kanko ceerno Ousmane min noddama mo ara toon wona toon balɗe ɗiɗi balɗe tati min min jogui ko ziyar mawɗo ziyar ceerno Gadje min jogui kadi ko mbiyata ziyar rewɓe min jogui ko mbiyata ziyara galle foof kanko ceerno Ousmane amin teddiniramo ara hen machallah kamɓe heddiɓe ɓe kadi so wona hen mo dañani arde fof ina teddinire tigui jarama ceerno Hamid garten e gurdam dartol moɗon so tawi on ndendi tan ma wod ko ɓolni ɗon ma wod ko pentuɗon kono kadi ma wod ko jimɗon e mbaɗi wuttude ndi beele kadi on keeɓino yaade studio walla ala noon ko ɗeɗodade tan cuuɓi ɗon walla ala on parani pour yaade studio beele kadi on keeɓino nadde karalle kese ɗe to banggue wadde clipaji ko nandi hen siraji ɗi mbiɗani tan ha joni banggue tournage clip ɗum min meeɗa wadde ɗum taw kadi ko yettude Allah nde mbimami ni tan duwa o ine e amen ha joni kadi emin ñaagui Allah moni foof yo Allah hokku ɗum e duwaw e amin on duwaw noon daɗɗe koɗe naturel tan machallah nde jahani taw studio daɗe jahani studio kadi emin min parani ga pour yaade studio eyyi emin ñaagui Allah kadi hayso emin mbaɗa tournage clip taw ko e nder wuuro teddungo Madina Gounass bisimilla inchallahu taala ala jimmotere kadi sowona ceernajo o Alhaji Ahmad Tidiani Ba jimre makko wotere nan ɗo musidɗo amen goto no wiye Abdoul Aziz Dia kanko walli fi yimre nde ko ceernajo o yimata so yaaji ni ceerno Ahmad ma garane ne yimre nde bisimilla jehen inchallah jehen yimre ceerno Ahmad Tidiani Ba ay hunde ko welata ɓiɗɗo to naɗo ayo bural hayyo dadal ayo ana Madina ne yenore billahi hayyo bural hayyo dadal nana Madina ne yenore hayyo bural hayyo dadal nana Madina ne yenore hayyo bural hayyo dadal nana Madina na yayi dore Madina
Seydi Ba hayo maral hayo dadal nana Madina na yeydore bismadina ni fodore kal golle bele barake be dore Seydi Ba hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore dandi jarde mana mal lore do Cheikh Tidiane Diop bi Seydi Ba hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore dandi jarde mana mal lore do Cheikh Tidiane Diop Seydi Ba hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore Allahu jomam ne fewno mamala Tidiane meden ne beydore Ba hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore yo Allah sambina me emande ma samule ma elawol Tidiane Baba Kalidu hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore yo Allah terna ma eleydi he miyani fo mona yeron hay Seydi Ba hayo maral hayo dadal nana Madina na yeydore yo Allah juno balde ma sabu cerno Tidiane fa hay Seydi Ba hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore bedaw ko deji yankini wajima meden etaje jallo hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore o jallo non do mahalamo damna ki kala jawde dona yalla hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore lomtiɗo bamam bangeji fo wallahi ceerna Mansour biya Seydi Ba hayo bural hayo dadal nana Madina na ceerno Ahmad Tidiane aduna wa mangal bural naka Madina denten biya Seydi Ba hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore aduna wa mangal bural daga Madina ne tebire Seydi Ba hayo bural hayo dadal wa nana Madina na yeydore Tidiane ata kilom kay sabdanje o ceerno tebire Seydi Ba hayo bural hayo dadal wa nana Madina ne yeydore bele howa almudo fewna dum kay bel anda Allah wallahi ko gonga hayo bural hayo dadal wa nana Madina na yeydore howa almudo fewna dum bel anda Allah debi Seydi Ba hayo bural hayo dadal wa nana Madina na yeydore kal jabdo ceerno gomɗini ma wonto garade ɗo yo Seydi Ba hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore kal jabdo ceerno gomɗini ma wonto garade ɗo ɓeyde juuɗe mondo hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore himmeji makame sembe radisa sunna annabi kulli radisa hayo bural hayo dadal nana Madina na yeydore himmeji makame sembe ma yo
سنة النبي كل هيا بور الحي يودد الله أنا مدينة من تجرنا من تجاني باكن يا سيدي ما هيا بور الحي يودد الله أنا مدينة من تجرنا من تجاني باكن هيا بور الحي يودد الله أنا مدينة صلاة الفاتحة لونتي دو شيخ تجاني جاب سيدنا هيا بور الخير يودد الله نانا مدينة صلاة الفاتحة لونتي دو شيخ تجاني جاب سيدنا هيا بور الخير يودد الله نانا مدينة النبي كلا سها تري دو ترنم يا فريبا هيا بور الحي يودد الله نانا مدينة سينا دون نور يسوما إن إتنا بكلام هيا بور الحي يودد الله نانا مدينة سينا دون نور يسوما إليتنا بكلام سيدنا هيا بور الخير هيا الله نانا مدينة ونام ولفون مالما كل دو تشرنم كتبي سيدنا هيا بور الخير هيا الله نانا مدينة ونام ولفون مالما كل دو تشرنم كتبي سيدنا هيا بور الخير يودد الله نانا مدينة ونام ولفون مالما كل دو تشرنم كتبي سيدنا هيا بور الخير يودد الله نانا مدينة ونام ولفون مالما كل دو تشرنم كتبي سيدنا هيا بور الخير يودد الله نانا مدينة ونام ولفون مالما كل دو تشرنم كتبي سيدنا هيا بور الخير يودد الله نانا مدينة فيتشينو دي غول تاغودو كارجاب دودو هبني سيدنا هيا بور الخير يودد الله نانا مدينة بدر يرمد الله يواني مولوي بورن امين يا ربنا هيا بور الخير يودد الله نانا مدينة مدينة بسبب ما كمسوتي بما بالله يدنو موجر هيا بور الخير يودد الله نانا مدينة الله أكبر شر خالي شن رجال عند وانكو نندade machallah yo Allah selin dole de cettude cirid labde belde no feewi yo Allah selin dole nurdina de beydade kadi e fannuji fof wurnadade de wurna jom dade de taw ko ngurdam juddam jaadon e majje ha mbatton niwnati kono non taw kala don jimdon taw ene wela yimbe en beltima e dum no feewi ceerno sino ko sago taw hojumaaji di idi jaha yeso kono koram ko dotta koko min namdaki ko ganduɗa ɗum ko message fort mo jiɗɗa yettinde kono kadi hunde woni projet ji ɗi ganduɗa ene wona tawgol tawi ɗum min keɓani namdade ɗum yaade konngol baynogol eyya Allah jarama on jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe caggal yettude Allah kadi e julde annabi sallallahu alaihi wasallam ko weltanade awluɓe annabi ɓe woni ceerno Ahmadou e ceerno Oumar nde wonno kadi soɓe jimaɓe tampara emin basiyoɓe tan kadi yoɓe jokku golle Hamid yoɓe jokku golle ala Hamid kañum ko bayde e nder mabɓe so tijani baba kalidi jam no ɓeydande en tawji moƴƴi ni ɓe mato ko noon kadi emin
beltini kadi jaatigeɓe amen ɓe min goni e galleji ɗo e nokku men Madina Gounass hono galle Jawguel naaɓe walla mbiyen galle Bosoyaɓe leegal Afia sa ari ha jeerel Afia galle o waɗɗani ɗon no weeɓe sifade nde wonno kadi koɓe tedduɓe kadi ɓe keppani min ɓe kaaɓani min ɓe dukurani min ɓe diddani min mais ɗum foof ko yettude Allah alhamdoulillahi rabbil alamin emin ñaago Allah tan yo Allah junnu balɗe maɓɓe moƴƴina battane maɓɓe e gardugol khalifa galle o hono ceerno Ousmane Mahmoudou e minum en koyno Sile Bosoyaji en Moussa Bosoyaji en kam fof koɓe moƴƴuɓe ceerno ɗum wonno mbaynigo am e Daka FM sikki ɗe dade no mbayni wonɗo natton bone ɗon dade ko welude ɗon ɗo ɗon tojjo saha fof ko jaam tan machallah kamɓene kadi no mbiruɗani ko moƴƴuɓe no fewi yo Allah sellin dole e konngol mbayni ko eyyi ko noon tan konngol mbaynigo kadi ko no mbirumi rek Allah jarama on jarama min gaccita ɗum e seeremɓe ceerno Ahmadou en jarama no fewi Seydi Sy kono kadi Seydi Ba en jarama yo Allah sellin dole tawi koye goomu mo ɓen awluɓe lumbal baalaji e caggal ɗum ko konngol mbaynigo yewtere man rasulillah nde eɗen jaada tugguɗen ko 14h30 ha 15h inchallahu taala mo 30 dokken bandiraɓe aadi e sahaji goɗɗi kono ko haadi ɗum ko konngol mbaynigo moon faade yettiyankoɓe yewtere madha rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam e yewtere radio Daka FM 94.9 ceerno Sy Omar bisimilla ma holko mbaynortoɗa yettiyankoɓe tedduɓe ceerno Siraji ko yafnade yimɓeɓe tan fodde kala ko haala ɗo ko welani min ñaaguiɓe yaafuya sinno o sago amen tan kala komin kaali ɗo taw koko fewnitiɓe on no min jiiɗa wadde ko fewnitaki yimɓeɓe min ñaaguima duwuji tan fodde komin goni e duwum ko minen kam mi andi min katijini tan koye duwaw kadi so duwima tan mbiɗa andi Allah jaaboto kadi min ñaaguino duwonto ɗon min seyɗane wasnade hakkude amen inchallah ko jaam tan ne mbirum ɗon guila aba haala heeni sabu gueɗe baɗe ni seyɗane ne yaawi nadde nder hen kadi minen kam ko mawɗum ko jiiɗa ɗo ko foof koɓe mbi ko wuuro woto kadi ko enɗam gotan woni ɗo galle goto woni ɗo min ñaagui Allah tabaraka wa taala tan nde Allah ɓonat hakkude amen wonno ɗum ɗo so boni tan bonnata koko heewi sinno koko ganduɗa ɓe jiidano ciirol tan so baddi tan moni foof no wawi ruttade to famille mum kono min somin baddi tan ko minen ñamdata minen jardata minen jiidi ƴiƴam wadde bonnata ko heewi min ñaagui hen duwuji tan kadi ɗo e nokku gonaɗo kala ko duwaɗo Allah jaaboto inchallah taala min ñaagui mon duwuji no fewi kadi nde Allah rokkata ononne ko gonɗon e dowmum ko Allah rokka on yettoyade ko jiɗɗon wadde ko Allah hokka on wadde taw on jaltani leydi ndi on tampani taw ko ɗo foof tawi on yo Allah wadda noon ɗum kadi Allah ina wawi wadde ko ɓuuri ɗum yo waɗa noon en calmini noon foof en juurima hettiyankoɓe foof hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jarama ceerno Omar kono kadi jarama awluɓe ɓe lumbal baraji jetta moon jarama ceerno Ahmadou Seydi Ba konngol mbaynigo ma e hettiyankoɓe yewtere madha rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam wona ko montuɗen annabi hoyo Allah jaɓan en amin amin barke annabi sallllahu alayhi wa sallam sababu men arde ɗo enen manta annabi sallllahu alayhi wa sallam gonɗo sababu o haɗo joguɗo haɗoyde ɗo foof yo Allah nafiri en ɗum en barke annabi sallah sallam minen moon foof enen foof wonto jiɗɗen yettoyade minen wonto min jiiɗi yettoyade onon wonɓe radio ɓe wonto jiɗɗon yettoyade sababu montude en ɗo annabi de yo Allah yettino en ɗum to jiɗɗo yettoyade en barke annabi sallah sallam ko fonno haalede fof ceerno Hamidou e ceerno Oumar kaali ko heddi ko hakande mata ko duwade tan kadi enen fof enen gone laabi ɗe ganduɗa laabi ɗi ala koɗo cohli so wona duwaw neɗɗo noon so wone laabi baɗini wawi taccindema hen tan ko duwaw no wonno laabi baɗini seyɗane waɗɗatama ko duwaw tan wawi toon yettonidema onon kadi min ñaago on duwuji no fewi allahumma salli ala rasulillahi min beltima kadi min gargal arde ɗo hande ɗe min belti hen no fewi ceerno Hamidou kañum woni sababu o kala mo yettani sababu yettata Allah o ɓooyino yidde ɗum minen ene jeeya ko ɓeydi adduna min ɗo e Madina ko sababu no ceerno Hamidou no wonno ko min goni toon ko foof mbaɗe feere garen jeeyen Madina onon jogui toon yiɓɓe heɗade on onon enen poti yaade e musidɓe men kanko woni sababu arde amen ɗo caggal Daka o kay ko kanko woni sababu o kanko ne yo Allah nafirmo ɗum so baraji goni hen yo Allah feccuma hen ko barke annabi sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala rasulillah merci
jarama no fi Ceerno Ahmadou Tidiani Khalidou Diallo ko toon to cabinet technique jarama ga studio mo ɓuure gonas ko musidɗo mon Mour Siraji Sar yadede ɓen ɓe luɓe lumbal balaji Allah jarama jarama kettugol ɓe nettiyankoɓe tedduɓe yewtere made rasulillahi sallallah alih w sallam enene men e sahaji goɗɗi salamu aleykum billahi ɓuranade jibina ko yawmu altine hen Allah jomam yiɗi julɓe mojere armando giɗo am joom ñango altine annabi on woni ɓurnaɗo inde